geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men a goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon musidɓe tedduɓe so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo jaslare 14 yarkoma hitande ujunnaje ɗe nogas ɓatake dewle ɓatake men hande pawɗin ɗum koye wiide en yo en kaɓo won e ceerle ɗe jontani ɗum woni lefol ngol bannoɗen tawne wonde nate ɓosooje e yontere yawtunde koye on sifa kalnoɗen holko saabi cuɓiɗen saktude oɗo hen naɓatake eɗen jewtida e yimɓe yonɓe no feewi to banggue privé meɗen taw ko jogdiɓe caɗele taw ko ɓen resodirɓe jomumen hen saahaji ceera hen saahaji goni koye ceerigu walla hen saahaji koko mettodiri koko ceerti ha laaɓi kono dewgal suwa taw dewgal ne ɗon taw ceergal suwa hen kono so tawi en kettima gorko en kettima debbo ma wi elle probléme ala hakkude mabɓe ko wasde famodirde woni ɗon e jibini wasde famodirde nde ko wasde hettodirde jibini wasde hettodirde nde ko goto hen kala wasde muñante goɗɗo o jibini ɗum ko goto hen kala koko hebbini ɓernde mum ha ɗeɓi waade no gedduɗo goɗɗo o ni kono e nder ɓernde mum ene yiiɗi goɗɗo o goɗɗo mabɓe kono yiiɗi goɗɗo o kono fitina gonɗo e nder ɓerɗe o e mawnikinare nde e wiidemi min o somi haali o mi ruttotako o ngun kongo e nden mawnikinare ɓurto ayi taw yidde nde ne nder adda fitina ceergal waɗa so ɓooyi jomumen nimsa ɗum waɗi en kaalinɗo hen ɓatake e oɗon vidéo oɗo henna gorko desnoɗo oɗo henna suka debbo gilli ene hakkude mabɓe korsa ene hakkude mabɓe no feewi kono noon ngam ronkude hettodirde soɓe kaala saaha eɓe ndenda yiyande walla ɓe duka e konngol gotol taw kamɓe ɗiɗo kala koɓe kaali ko konngol gotol kono goto fof no haaldiri ni serta ɓe donka famodirde ɓe duka ɓe ceeri goo ɓe ceeri ɗiɗi fitina ari hakkude mabɓe ɓe ceeri tati taw gilli ne keddi hakkude mabɓe ɓe ceeri yontani debbo o resta banggue goɗɗo kanko wo resti goɗɗo kono aɓe bindodira lettre uji aɓe bindodira message uji aɓe neldodira photoje saabu hollum ha hande aɓe jiɗodiri ɗum waɗi noon neɗɗo yo reeno serde nde yontani neɗɗo yo rento serde nde yontani sa yi ceergal waɗama jungo gorko
Allah suɓima gorko wi ɗum ko an woni dow debbo kono a wiraka ya won dow debbo tan ha ɓuura ɗum doole aɗa fiya ɗum kelle walla aɗa ɗowa ɗum aɗa waɗa no wela walla an aɗa mawnikino e dow mum Allah suɓi ko min yon won dow ma aɗa mawnikino aɗa fiito becce sa haali jomum haalata jomum ala droit haalde jomum foti tan ko mayde lesma ala ɗum ko kalifiɗe ɗum ko korɗako ɗum ko Allah yiɗa ɗum ɗon Allah yiɗi ko yimɓe kaldu so tawi debbo e gorko caɗele ngari ɗon yoɓe joddo ɓe kalda kono saahaɗe tina debbo yiɗa haalde gorko salo udda demal salo so ɓooyi debbo yiɗi haal tan gorko wi he min aɗa on gandi koɓe keeri wondude aɗa mertinami walla tampini aɗa haɗimi deje galle mi arti ɓuuri foftade mi ronki taw won probléme gono il faut réglé so probléme o réglaka a fofata o fofata a deƴata o deƴata ɓerɗe mon goɗɗodirat so ɓooyi ceer toon taw ɗon jiɗodiri puɗɗitoɗa gurdamma zéro mbimi sa nani équipement yeehi waddude équipe goɗɗo fiyama tan ko ceerno neɗɗo resi debbo o seeri ko échec e gurdam makko firti won obligation ngaji ɗi fonno wadde dewgal ngal o horima wadde ɗum par ce que debbo o omo foti nehede debbo goo e sifa makko e needi makko ayi o watta debbo o gilli makko o watta e debbo e mbaadi makko o watta e debbo e yontede mo o watta e debbo e jaɓɓal makko o watta e debbo e haqilantagal makko e jikkuji makko ɓe nanda jikkuji ɓe goɗa neɗɗo goto so horima ɗum o ronki ndeke wa ala capacité wawde ɗum wona o waɗi e sek e gurdam makko ɗum tagui noon ko gonga ceergal ne jangga kono gorko so tawi o wi mi resi lawol gotol mi seeri o dañi e sek e gurdam makko saabu wonko hori wadde wonko ronki wonmo ronki waylude o fuɗɗito à zéro e gurdam makko saabu o fuɗɗito ko yaade addoyde goɗɗo onne kadi o ƴeewa holno foti wawde wurdirde e mum so horima kadi o seera o daña kadi deuxiéme et sept deux carton rouge wona debbo ko an gorko saabu ko an Allah rokki poids Allah wi ko an ko ma rewɓe ɗiɗo gona ɗiɗo nde gona yeruma saabu ko an woni dow mabɓe donc firti ko an jogui konngol ko an woni chef de galle ko an woni mawɗo galle ko an haaldete ndeke so tawi a ronkini debbo ha seeri ɗum ko échec e nder gurdam ma ɗum waɗi noon eɗen mbawi haɓade zéro ceergal no yimɓe kaɓorto zéro paali zéro sida zéro cancer zéro diabète zéro ɗum zéro ceergal en mbawa wondu taw en dugdani en mbawa wondu taw en kaɓani wawa wonde en mbawa wondu taw en tikkodirani wawa wonde kono noon eɗen mbawi wondude kam mbaɗen zéro ceergal zéro divorce mbasen sertude saabu eɗen gandi ceerigo ko ayare ceerigo ko ayare mawde debbo e gorko kalde ɓe ceeri pap fuɗɗitto à zéro way kono leydi waɗe kuddatani way kono leydi waɗe kuddatani walla e nder afrique laamɗo afrique najo o foole kartal o yana laamɗo goɗɗo afrique najo ƴettita leydi ndi ndi rekkilat no fotiri foof saabu holɗum garɗo arat kene heyɗi ene tampi ene ɗehi yiɗata ko porfidde beele ne daña wona gilli mum e leydi ndi addata ɗum ko gilli mum e hoore mum ɓe o addi ɓe kadi yiɗa ko dañi ɗum laamu afrique jiida e europe jiida e amérique jiida e asie ɗum ko hunde wonde ɓen jogui ko amour yidde wadde hunde so laamima leydi wooda ko mbaɗi so mandat mum timmi yaaha kono africain wona hono noon dewle men ɓurde hewde mbayi donc firti ko alay sago neɗɗo wo rento serde yo jab kaldigal so joom suudu maɗa on jooɗima e dow leeso wima hande jinmi ko kaldude e maɗa jab haaldede so tawi kadi woni aɗa andi ko an tooñi jab ko an tooñi debbo ne so tawi joom galle ma yiiɗi haaldude e maɗa jab woto salo woto mawnikino woto rumto woto falomo huccite makko en face à face jewton dundu fundu hakkude mon ndu ko ɗemɗe mon ɗe pertoto ha laaɓa mbasa uddude demal kettoɗamo o haala hawo gayna hawo deƴƴa ha jiranɗa o gayni ko haalata ko mbiyamo a haljiti o yima aha
ko haali ko teskoɗa no moƴƴi so won défaut woni e ma jaɓa mbiya aha mi jaɓi ɗo ko erreur am ɗo ko défaut am kono ɗo wona nimbami ɗo ko nimbami ay woni toɓɓe a jaɓi woni toɓɓe a jaɓani waɗi tan kono kaldigal hakkude laamu hen sahaji e jangguinoɓe walla safroɓe walla remoɓe walla woɗɓe ɓe ɓaɗata ko toɓɓe ɗe ɓe kalata ɗe nana laamu ngu haalde nde ɗo fedde haaɓe nanri e toɓɓe 6 mi heddi toɓɓe tati goni ɓe ɗacci ɗum ɓe nanga ɗo way kono termodiral jomin kalda ha ganda an holɗo keɗɗa debbanda ko heedi caɗele ɗe toɓɓe keddiɗe ƴewon reglude ɗe e nder moɗon pewnon ha feewa ɗo henna ko alay saago batten hen haqqillaji men no moƴƴi musidɓe tedduɓe heewi serɓe taw yontani gorko resti debbo resta taw gillini hakkude mabɓe heddo goto e mabɓe kala ene nelde goɗɗo o message taw hanani nimsa ari tene kadi artirani debbo artirani gorko ɗum noon holko wawi ɗum ko kaldigal musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi e oɗo henna sifa goɗɗo mo jiɗɗen nadde e yewtere meɗen heewi debbo gonɗo e dewgal mum muñƴo ndeysan muñƴo e mbimi omo muñi pop gorko noon ko sambalar ene jogui haalis kono moƴƴi tan ko caggal galle moƴƴi tan koye debbo mo resani kala debbo mo resani so ñaguimam ujunere o itta rokka kono joom suudu makko so ñaguimam 200 koma wonta ottali mawɗi janta en ɓenni gooti won hen saji ɗen kalɗum tan wiye koye debbo woni wona e debbo woni ko gorko woni guiti yitilo kanko woni yitilo saabu joom suudu maɗa mo leldotoɗa defowo ñamminma kufonowo sukaɓe ma rutto wuppanma pasanma werta leeso mum ha feewa leloɗa ara lelduɗa e mum ha weeta kaccitoɗa dawa oɗo henna vraiment fotani fadde ha ñagomani a fotani fadde ha wima hande mboɗo sohli 400 ɗon so gorko fadi ha debbo mboɗo sohli ɗum probléme woni koye gorko joni noon jalta galle tan téléphone ma sono joni keɓa noddando suka debbo wima hande noon min téléphone am yaariya mi ala hande page nelda ɗum ujunere but taw joom suudu ma nanɗa hen page mum timmani ala hay page 400 page internet e ala e 100 ɗum ɓattukuji ne kewi nan ɗo hen e wayno leydi en ñagaki Allah subhanahu wa taala haalde ko en ganda ɗo ko caɗele mawɗe donc firti ko ene jogui woni rewɓe ene gooti nana e dewle galleji ma haade ha yoɗine hen jomumen cikkate mbaɗa koye aljanna kono ko tampere mawde goni koye tampere mawde jomumen goni musidɓe teddu jomum noon ene muñine deeƴi saaha foof jiiya koreji debbo so ari ɗon ene manta gorko o onon kay alhamdulillah o galda probléme an kay ka moƴƴo aɗa mofti cukalel lamin ngel moftugal moƴƴal kono ñande debbo tuuti ko wuure galle o ko wallahi onon haalɓe ɗum ɓe on kersap ɓataki mum nan ɗo henna debbo goto mo muñi duuɓi 20 e dewgal kono ko jahannama tan wuure maggal kanko tan renti dugdude e gorko o kanko renti habde e gorko o kono gorko ala fof ko renti hen to banggue téléphone gorko ko jaggata hen ko yiyata hen ko no gorko o wayni eno gorko o waye galle o ni so gorko o arti lelimno no waye makko ni tikke ɗe tikkata ɗe sifano waye makko ni ñande wo dari wo haalde mi yimɓere ko fini tene gorko o noon way moƴƴude so yalti galle ene jogui woni rewɓe alhamdulillah sirluji mabɓe ɓe kalanta hay ɓinene mabɓe ɓe kalanta hay ɓibba mabɓe ɓe kalanta hay nene mabɓe ɓe kalanta hay sehil mabɓe jeeta ko sehilajo arata wiya an de sehilam no jirumami ni a weltaki jowi ala mboɗo welti ko tampere tan mi sellani kono taw jomum ko mayiɗo oɗo henna galle ko mayiɗo ko dajjitiɗo kono o wona kaalowo o yiiɗa haalde woni yimɓe ɗe gooti gona yimɓe probléme en jiiɗa haalde jomum ne waɗi préféré mayirde noon hande heewi yimɓe mayɓe piltiri noon wiya jomum ndeysan ko nattu Allah wiye tan hankkadi ni ko hoddiro Allah taw ala
sen jurnitima won mette nayi mo lakara heddo yimɓe ne garani nduwo ko debbo moƴƴo wonno naggam kono nde wuuri nde wonko wuuri won anduɓe ɗum e galle o ene cali haalde ha jomum maayi wiye joom ko muññonnoɗo wonno taw ko muñño ko eɗe mbawno safrude ɗum saabu holɗum ene wawno wajede gorko walla wajede debbo o hakkude kamɓe ɗiɗi foof tan dal so en kaali ko ɗiɗi foof sen nayirima to banggue debbo ene wona e gorko ene wona e debbo ndiɗo mbaadi ndi kalɗen ene wona e debbo ene wona e gorko wonɗo gorko muñanta debbo hanata wawde muñde ha ɓerde mum laasa heɓa kriskal ƴang maaya taw won andunoɓe ko wuurde oɗo debbo gorko one ko hono noon debbo one ko hono noon ko banggue ɗiɗɗi foof ɗum noon holko waylata ɗum waylata ɗum musidɓe tedduɓe ko yurnitade gurdiɗo mum goto e men foof yo yurnito gurdiɗo mum goto e men foof yo sammit ɓernde mum goto e men foof yo jogo ɓerde gilli e jiiɗe gilli faade e gurdiɗo mum gurdiɗo ma o ko gurdiɗo ma mo cuɓiɗa o a suɓima ɗum wonmo gurdiɗo pellita plaisir mo ɗaɓɓoyta caggal galle o so tawi a waɗi haqqille ma on plaisir omo wawi wonde ɗo tan o wonat ɗo teno mawnat ɗo teno fuɗat teno pindat teno kadi o yaltinat kala ko jiɗɗa hen ɗum noon alay saago tinnoɗen ɗon musidɓe tedduɓe mi arta joni e bandiraɓe rewɓe inchallah to jinmi haalde buuɗal yurmede ganden debbo ko leydi gorko ko ndiyam ndiyam noon koɗam tunwi ko kala koɗam waɗi mbaladiri ko kala koɗam ɓorwi ko kala koɗam luuɓi ko kala koɗam ɓakkolini ko kala koɗam ndiyam tan so tawi tan woni ɗam ƴogama ɗam rosama e leydi hatta ɗam funnude ko awa ɗon ko walla kolora ɗon ko e kala sifa no ndiyam ɗam wawi waade tigui rigui ɗum ko ndiyam gorko woni ndiyam debbo noon ko leydi an debbo sa hocci pañe ma a fayi jeere aɗa duggoya aɗa yaɓɓa aɗa ñeña a naati jeere nde aɗa sooda basalle gonta koye membade ɓurɗe moƴƴude ɗe aɗa sooda fatata gonta koye membade fatata ɓurko moƴƴude ko saɗa sooda pomme de terre gonta koye ƴewde ɓurde moƴƴude nde saɗa sooda kala kaɗa sooda lijumaji gonta koye ƴewde lijumaji ɗi ñawani ɓurɗi moƴƴude ɗi ɓurɗi ɓuttude ɗi saabu yalti koye leydi moƴƴiri leydi moƴƴiri kam jibinta lugum moƴƴo leydi ñawdi kam jibinta lugum ñawɗo ɗum waɗi noon hande leydi ndi moƴƴani ene forcire produit ha produit o naata moƴƴina leydi ndi beele leydi ndine wawa moƴƴude rokka fruit moƴƴo ni debbo wayi walla rokka lugum moƴƴo debbo so moƴƴi o feewi o rokka ɓesgu moƴƴo o rokkata so tawi o boni o fewani ko leydi mbiɗen o rokkata ko fruit mo moƴƴani jafoɗon o rokkata ko fruit mo wona moƴƴo no fewi musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon enen worɓe ne ganden gueɗal gotal ne woodi leydi holko wurtinta leydi ɓayde ko gorko woni ndiyam yonani tan dosoɗa e leydi ndi funno ligguimaji mum moƴƴa ala ko ma an gorko o nanga jalil maɗa jarta leydi ndi ko fuɗata hen ko mbiɗɗa ɗum piɗɗa ɗum darta dultoɗa ha yekkenal ɗum woni gilli ɗi dosɗa duttiɗa jartuɗa ha yi nangue feɗɗito ɗum woni leydi ndi rokka ko moƴƴi ɗum waɗi no an gorko o ko ma jarta ɓernde debbo o ɗum woni ko ndemata ɗon ko ma jarta
ɓernde debbo o ɗum woni leydi ndi ma jartandi sa roosi a gayni a jartat sa jarti ɓernde hande weltima piɗɗita yeeso ngo ha lakkito o jibina ko barkini ko arta e moɗon suura on ni foti debbo en mbiyata tan ko debbo mawo ɗofto mawo moƴƴa mawo lelo mawo ɗaata mawo wonta tan tekkere nde o jibina ko barkini en keewi yiide rewɓe ɗigguɓe wonɓe galleji fiyeteɓe lappete ɓe ñamata ha kaara ɓe koltata ɓe ngala caabune muñɓe ha maayi ɓiɓɓe mumen ngari ɓuuri jastude yimɓe kala en jii ɗum mboɗo wawi limande on mboɗo wawi limti mboɗo wawi limti ɗum ɗon fiidirani min to bangam muñal ko yiɗodirti an gorko muñanama ko yinma ko debbo muña yidde nde muñodiron e nder galle nde ɗoftodiron holɗum ko leydi omo hatojine jartede saabu leydi ma ko ndi moƴƴi ko foof so ndi waalo so ndi jeeri so ilam ari naati yalti walla toɓo toɓi silti a jabbi a aawi sa remani mbete ma soñ so tawi a jartani leydi ndi jartuɗa leydi ndi ha ɗaɗi gawri ndi piɗɗiti yinangue lakkiti huuɗo woɗɗiti mami ƴeew so tawi ma soñ junge mami ƴeew so tawi ma dañ keelele mami ƴeew so tawi ma dañ basale moƴƴe mami ƴeew so tawi ma dañ basalle moƴƴe mami ƴeew so tawi ma dañ tamate moƴƴe mami ƴeew so tawi ma dañ kanje moƴƴe mami ƴeew so tawi ma dañ fatata moƴƴo leydi koni moƴƴi ko kala andi hatojini e jartede so ndi jartaka fuɗat huuɗo fuɗa leɗɗe fuɗa foof ndi tunwa sa ari noon a jabbi ɗon a acciri noon hami ƴeewa so tawi ma soñ ɗum noon ko gorko moƴƴitinta leydi rokkuma ko jogui ko gorko moƴƴinta debbo holluma ko jogui ko ni hen philosophie gurdam aduna rokkirimi musidɓe tedduɓe ɗum noon alay saago tinnoɗen e gurdam hakkude men kono mbimini tan ndentoɗen ceerigu taw yontani an leydi ndi e an ndiyam ɗam ko an rufata e leydi jartandi rokkuma ko ndi jogui ko debbo gonɗo e dewgal mum muñƴo mo haalata rento arde aɗa manta joom galle mum tawon ko wuuri woto wat o haala wi tan mi duwanimon yo Allah ɓeydan on nandiral kono joom haalata deeƴi haalata ni deeƴi oɗon gara oɗon duwoɗo mbiya gorko kayne moƴƴema gorko naggam hawa haaɓa o tuuta foof ayi bona ala ɗum noon tinnoɗen moƴƴodiren moƴƴinen dewle ɗe musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmede feeri feeñe windere feeñje ɓattake dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe